Fina tawaaji ɗen pin tawɗen ɗi ɗo. Walla wona? Tawruɗen ɗi maama en, gila e maam turu maama en. So tawi Allah waɗi mo huunde nde o waɗata nde o welnaaki ma, kam tawi waɗ ma ɗum, jaɓ ko o waɗ ma ko, mballa ɗum e golle mum. Enen ko Allah waɗi en fulɓe, en toyan tan mbaɗɗen ko emen fulɓe. Nden noon njaɓen won fulɓe, Allah okki en ɗemngal biyetengal Pulaar. Njaɓen haal ɗemngal Pulaar ngal, ngetoɗen ɗigginen ngal, mi wiyaani wota nanen goɗɗe ɗe de, mi wiyaani wota kaalen goɗɗe ɗe. Sabu min o Allah no walli kam mi haala ɗemɗe 12 no njiɗirmi ni. Kala heen ngal kaalmi mbiyaa ko ɗum ngonmi. Nafi kam no feewi, sabu relation woni dañotiral ngal, ngal dañotirmi e jananɓe ɓe, alaa ko addini sona nande kam ɗemngal mumen. Kono sabu miɗe nani goɗɗe ɗe, tagata mi welsinoo ngal am ngal. A faami de? Nden min teyan waɗde hoore am pullo. Allah tawi waɗi kam pullo, o waynaaki kam, ko haɗi mi jaɓa won pullo. Jooni si mi jaɓat won pullo ko yo mi haal Pulaar haa mi anndire ɗum. Si mi jaɓat won pullo yo mi waɗ ko fulɓe ɓe mbaɗatnoo ko lunndotiraani ko e diina. Te pullo alaa ko waɗata ko luutotiri e diina, alaa ko nganndaa walla mbaasaa anndu. Kono pullo kala ko waɗi, so mo anndi, so anndaa, so goɗɗo haalanii mo ko waɗi ko, a waawaa in seerndu e diina. Te nde ɓe mbaɗata heen, taw diina l'islam, Allahu akbar, assalamu aleykum, araani ɗo. Sabu fulɓe kecci diina l'islam. Kono noon gila Aadama haa yotti ɗo, ɗo njooɗi ɗon, fulɓe ko Allah tan gooŋɗinno. Heddoto noon nelaaɗo fof garɗo e dañano ardi. A faami? Jooni, comme en ngaraani waɗde émission ko faati e ɗum, ko njiɗɗen wiide tan, pullo kala ko waɗi won ko firti. Te so a haalanaama ko firat ko nafma. Way tan kono cellugol ɗemngal ngal ni. Jooni aan ɗa dañi ɗemngal ngannduɗaa, les asamaan o fof alaa dañɗo ɗemngal ba'angal noon, Allah okkuma ngal. Ko haɗi mawninaa ngal? Sabu enen ɗen, ko dañɗen ko e Pulaar, ko enen tan dañi. Alaa ɗemngal hay gootal dañaani ɗum e les asamaan he. Nanɓe ɗemɗe haa heewina ɗo. Wittiyankooɓe mawɓe heɓtinaaɓe e les asamaan he mbinndi, ɓe mbi, alaa ɗemngal ɓurngal Pulaar sellu. Sabu Pulaar kala ko innan ma, so a yehii tawa toon innde nde. Kala ko Pulaar inni, so a ari a tiimina tawat ko innunoo ko na ɗoon. Nden njaɓen won fulɓe, kaalen ɗemngal ngal. Wonande noon fina tawa aadaaji men, aadaaji fulɓe alaa heen bonɗi. Koko bonna heen tan bonata, kono kala ko moƴƴinɗaa heen moƴƴat. E raɓɓinɗinde mawɗo pullo, hay so meeɗaa yii binndol, o anndaa binndol, kala ko waɗanat ma, hay so conal o jubbata o weed ma, so jubbo weed ni, mamoyam kala conal de si Allah jaɓi. Ayi, nden kam mbo anndi si Allah jaɓaani conal kala noototaako. On kay a ɓur ɗum nan arab nden. Kono a ɓuraani ɗum anndude Allah kay. Te Allah wonaa arabe, njaafoɗon to konngol to. Nden enen fof ken maccuɓe Allah. Allah okki en ko okki en ko. O, enen noon o udditani en wonde dame ɗe o udditanaani woɓɓe. A faami? Sabu ganndal ngal ngal njaharuɗen enen ko enen tan njahri ngal. Na waɗi ngal ngannduɗaa ngal ko ilmul itibariya, ganndal teskuya. Ganndal teskoya, joomum tesko huunde wiima ni ko noon wa'ata. Ɗum ko fulɓe tan dañi ɗum. Wona kana mbo ɓe meɗni heen. Ɗum ko laaɓti. Ko heddi heen ko yiya huunde tan, annda nde. Ɗum ne ko enen tan dañi ɗum. To jawdi e to yimɓe, joomum wiya huunde jooni, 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 wiima nde huunde taw ko cukalel keccel, wiima ngel si ngel mawni ɗum ngel wonoyta. Firtotaako. Ɗum ko enen tan dañi ɗum. Nagge huuna ɗo jooni nge wona to nge huuna, mi wiima nagge nge ko ɗum wiɗɗo e naange mut ko nge wiino ko njiya en. Nagge nge ko Pulaar haali walla ko hoko nge haali? Naggankoore. Nagge woni pullo, pullo woni nagge. Ko mbaani di serti. Pullo woni nagge, nagge woni pullo. Weeɓaani faam. Adda no nganndirta en. Seereero ɓaleejo tukuñ yaafo kam, seereraaɓe o de ɓena ɗo. A faami de? Si sukke nagge haala Pulaar. Wona kam tan. Kala cukkuɗo e nagge ne ayno e welma mettuma kaala Pulaar. En njiiɓe. No waɗi seereraaɓe ɓe ngannduɗaa ko eggiyankooɓe. Sa soynima joomum, a wiyat o ko pullo arata ɗa. So yettimaama mbaadi ndi wasa won mbaadi pullo. A faami? So on njooɗiima oɗon kaalda, a wiyat ko pullo. Ɗemngal ngal. Hoɗo itti ngal, pourtant o janngaani ngal école. O janngoyaani ngal leydi ngondi. Hoɗo janngi ngal? Ko gaynaako nayi, nayi ɗi ne ngondi e mum e nder ladde, e nayi ɗi ne ñalla haal Pulaar, ne mbaala haal Pulaar, mo ne waɗi ko woni e ɓanndu mum ko de rayon X. Aan téléphone o to woni to eɗo njooɗiimi ɗo ne woɗɗotiri. Kono micro o ne ƴefta ko kaalatmi ko, neɗɗo weddoto to ngonɗaa. Est-ce que ne waɗi ɓoggol? Ande alaa ɓoggol. Donc ko rayon X woni heen. Rayon X ene e ɓanndu ma, ko nayi ɗi kaalata ko rayon X o ne kapta haa joomum waawara Pulaar. Est-ce que a faami kaalmi ko? Nden noon pullo woni nagge, nagge woni pullo. Ne waɗi ganndal ngal ngannduɗaa, sa sukke nayi heen dañaa ngal e nayi he. Nden noon enen ko huunde mawnde dañɗen, kono ndeysaan en nganndaa ko dañɗen ko.